Neɗɗo no jogoo jibinanɗo mawndu tawa alaa jikku mum. Allah noon hokkiimo jikku moƴƴo. Kadi dañɗaa gorko ma ɓuur fof ko ɗum ɓurtiide. Ngonaa debbo moƴƴo dañaa gorko ma ɗum fof ɓurtiide. Ɗum noon yo Allah hokku mo fanndinde. Gawlo oɗo wiyetee ko Samba, o yettetee ko Njaayi, o jeyaa ko Sinthiaa Sinthi Baamo jeyaa. Ɗo jeyaa.